jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba adama nde kala min jaɓimon e kella gadaniroɓe ndo jayde alkamis nogase jeenayi lewru août 2024 bisimilla mon e roɓɓindo jayndeji puɗɗortoɗen kelle gadane roɓɓindo jayndeji koye jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil arti e yoga e sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko teskaɓe oɗo saaha nde kutoro ko yiyete ko wonande yoga e conele ɗiɓe mbaɗata e terɗe mabɓe tawi kadi ene jilli drogue ha e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ana adda batti ɗe ganduɗa kadi ana addanaɓe wonande caɗele mawɗe to fannu cellal tawi noon ɗum ne kadi ene waɗi drogue hay produit ji chimique koɓe mbiyata oɗo ɗum noon ɓe mbiyata ɗum ko tababa jayde Le Soleil arti hen en ƴeewoytu jayde Le Verdict arti koye oɗo plainte mo ganduɗa waɗi ɗum mo ganduɗa ko Cheikh Oumar Diagne tawi o waɗi plainte ko mo ganduɗa ko Serigne Modou Bousso Dieng ɗum noon ko toon to brigade spéciale de cybercriminalité ko yitno noon e alhaali wonande maggal mo Touba hoɓɓe ɓe ganduɗa ko fonnoɓe bismede e yoga e won hôtel aji ko ɗum ɗo ɗon e wayno saabi wonande oɗo plainte jayde Le Verdict arti hen en ƴeewoytu jayde Le Quotidien arti koye les députés prennent date ko yitno noon wonande suppression momtugol Haut Conseil des collectivités territoriales et conseil économique social et environnemental hande oɗo saaha député ji ɗi ko hande tigui ɓe nodda toon to Bowal mbiyen suudu sardeji leydi Sénégal to banggue wonande koɓe mbiyata ko pléniére jayde Le Témoin arti koye kan haala dissolution Haut Conseil des collectivités territoriales conseil économique social et environnemental yide jayde Le Témoin les députés de Benno à l'épreuve de l'équation Diomaye wonande kewal ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe Benno Bokk Yakar beele hande o maɓe lawɗin wonande yidde kanko oɗo mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yidde mum beele ma laato walla ala hande kam ko hande tigui ɓe dippata wonande e ko yitno e kaɗon haala kono ɓe garti ha joni noon wonande kamɓe témoin no gase jeegom ɓe ganduɗa ko cadre yaltuɓe e Khalifa Sall jayde l'observateur arti koye kaɗo haala ko ganduɗa ko warga ganduɗa waɗi e yumunaji jawtuɗi ɗi tawi ko ganduɗa ko Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala kam e Boubacar Gano Wali ɓe garti e haala ka omo ganduɗa ko suka debbo Nabou Leye tawi ko goto mo ganduɗa kadi ko ɓattinoɗo kanko Aziz Dabala ne wayno hande oɗo saaha mo ɓeydo nadde nder ha joni e ko yitno e kan haala e yiide jayde l'observateur kanko Nabou Leye omo nandirtuno to banggue wonande téléphone nodda ha 4h du matin ben waktuji 4 jamma kanko e Aziz Dabala kono kadi ɓe garti e yidde mabɓe wonno ko dognude on suka mo mbiyata Boubacar Gano Wali beele wasa ha joni fitan mum wasa yoɓede kono laataki wadde ɓe garti e yiide o saaha kamɓe ɓe ganduɗa ko oɗo suka debbo Gamo Nabou Leye e wondiɓe mum ɓe ganduɗa kañumen tumda eɓe dewira ko yiyete ko wonande association de malfaiteurs et complicité e ko ɓe mbiyata ko assassinat avec barbarie kono kadi ɓe garti kamɓe l'observateur omo ganduɗa ko biyeteɗo Lat Diop caggal nde yinno ɗannade hanki o de ne wayno o haɗama toon to Bowal laaɗe diwoje leydi Sénégal jayde Tribune arti koye kan haala Nabou Leye kam e wondiɓe mum mbali jamma mumen gadano toon to mbiyen suudu dumbirdu kanko Nabou Leye e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen tigo tumda kamɓe kala hanki o ne wayno ɓe mbaɗama garde à vue kono kadi eɓe dewire ko yiyete ko association de malfaiteurs e ko ɓe mbiyata ko assassinat e yiide jayde Tribune ha joni ne wayno kamɓe kala hande oɗo saaha ne wayno yiide juge o ɗum ɗo kadi ene addani wonande caɗele ene teska rendo ngo ha ɓuuri tengtude noon ɓe ganduɗa ko adiɓe kanko Aziz Dabala eɓe gondi e filñitere mawde ko yitno wonande e ngoɗo wargo jayde Le Républicain arti koye mo ganduɗa ko kanko woni Lat Diop men oɗo wonde directeur général mo LONASE o arti e ko yitno wonande arrestation makko hanki o nde o yinno ɗannade kono wattidaki latade ɗum caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal toon to Bowal laaɗe diwoje ngal AIBD kattimo tawi kadi passeport makko diplomatique hepta kanko Lat Diop holliti ɗum ɗo de hollita tan ko wonande jatirgol caggal ko yiyete ko wellitare walla démocratie leydi Sénégal kono waɗi saisir avocat ji makko ne mbawata tigui ha joni artude e ɗe ɗon caɗele ɗe ganduɗa holliti ɗum ɗo ala ko woni sababu so wona haddemo yaltude e leydi Sénégal jayde Le Républicain arti hen jayde Rewmi Quotidien arti koye ɓen nogas e joyo cadre en ɓe ganduɗa ko tawetenoɓe e mo ganduɗa ko Halifa
Ababacar Sall hande oɗo saha ne wayno jalti e parti makko. Ɗum noon yiide Rewmi Quotidien ɓen caldi ko sababude wonande ƴamal tawi kadi ko jillugol hakkunde Benno Bokk Yakar kam e oɗo parti mo Halifa Ababacar Sall ko ɗum saabi wonande ɓe jalti wonande ɓe kolli caggal kanko Halifa Sall. Jayde Libération arti koye meurtre ko yitno double meurtre mbiyen wargo omo ganduɗa ko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano wali ne wayno e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko Jayde Libération ɓe kolliti ɓen ɓe ganduɗa caggal nde ɓe ketta mo ganduɗa ko témoin en ɓe ganduɗa ko ɓadinoɓe walla hoddunoɓe kanko Aziz Dabala goto e mabɓe caggal nde hetta yi wonande nani kay gulaɗi ɗi ganduɗa gulli e appartement toon to Aziz Dabala kono kadi ɓe garti e weeva to banggue wonande ɓe jaltintuno kalis e portable kanko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano wali ujunere ko rewi hen ko 600 e compte mo ganduɗa ko wali kono kadi ɓe garti e ha joni ko witno e wonande omo ganduɗa ko Lamine Diaw kam e Oumar Gueye e Fallilou Diop ɓurɗo andirede Mbaye Fall caggal no ɓe ganduɗa ko dig waɗi feere ha ne wayno nanguiɓe fawi mabɓe juuɗe. Libération yañima hen e hello mum adano. En ƴeewoytu Jayde Besbile Jour article le premier ministre Ousmane Sonko kanko mawɗo jagorde o arti e ko yitno noon e rationalisation des dépenses public ko yitno non wonande wawde usude ha joni way non to banggue wonande dépense uji ɓurtuɗi ngulamu ngu o yaltinte o arti e yiide budget 2024 so tawi won eɓɓoji ɗi ganduɗa koɗi ngala ha joni ko gartam no fewi to banggue wonande rendo ngo ɗum nde ma use kono kadi o arti ko yitno e wonande parc automobile hani e ƴewtade to banggue wonande matériel wonande ko yitno noon to banggue administration ko ɓe mbiyata ko matériel de matériel et mobile de l'administration ɗum ɗo kala ma ƴeewe kono haali ko yitno kadi e parc automobile ɗum ɗo fof ma ƴeewe dépense uji ɗi ganduɗa ko ɓurtuɗi beele wawde usude ha joni dépense uji mawɗi ɗi ganduɗa laamu ngu ana yaltina ɗum tawi kadi ala batte no fewi e rendo ngo. Besbile jour arti hen kono ɓe garti kaɓe Besbile jour e nogas e joyo cadre jeernoɓe ɓe ganduɗa ko tawirnoɓe e parti mo Halifa Ababacar Sall jalti tawi noon ala koni sababu o caggal ganduɗa ƴamodiral hakkude parti mo Halifa Ababacar Sall on coalition eɓe denda ɗum e Benno Bokk Yakar. Yewoyten ko Jayde li quotidien arti koye sababu wonande kanko horejo leydi ndi pellital ngal o ƴetti wadde supprimer momtude ha laaɓa au conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental holliti ɗum ɗon jeeya ko yoytino e wonande to banggue rationalisation systématique des charges de l'état kono kadi o arti yiide ɗum ɗon ene tawa ha joni e to banggue wonande réforme constitutionnelle wonande ɓe ganduɗa ɓe kalino ɗum ustude ha no fewi wonande dépense uji ɓurtuɗi ɗi laamu ngu yaltinta ko hande o woni ko ganduɗa kamɓe sardiyankoɓe député ji mabɓe dippu e ko yitno e wonande nden ɗaɓɓere nde ganduɗa kanko mawɗo leydi o ɗaɓɓi ɗum beele wawde momtude ɗiɗo ɗi ganduɗa ko au conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental ko hande o kamɓe député ji ɓe nodda hen. Jayde enquête arti koye ɓeɗo rewɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko teskaɓe darde mumen e leydi Sénégal Aminata Mbengue Ndiaye mo ganduɗa e yiide kamɓe enquête gardien du temple socialiste kanko Aminata Touré mo ganduɗa ko guiɗo yesso e caggal oɗo landa moɓe mbiyata parti socialiste kono Aminata Touré mo ganduɗa moɓe kolliti ko technocrate rebelle mo ganduɗa moɓe kolliti kañumne ana daari lang wonande ko yitno e ɓamtare leydi Sénégal kono kadi e kala e saaha so tawi wonande gueɗe ko ganduɗa o yadani hen to banggue wonande yiyande makko omo paari ha joni perdude poste makko tawi noon ɗum yadani e yidde makko e ko yitno e wonande noon no o adori wadde Jayde enquête yañima hen. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadane roɓino Jaydeji alkamisa hande o min doka moon aadi aljuma janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo moon on jarama.